musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique on calminama on juurama on jettama on ñagama duwaw moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni no woniri kala yo kisal jomiraɗo duumo e men eɗen goni dewo bira jeenayyi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi walla mbiyen hoore biir jeenayyi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ene woni lewru jolal siftinde on yontere yawtunde wonno koɗo men ko kaw Harouna Dieng yewtere men wiyetende caɗele ɗannungal caɗele gurdam nde tawno moni kala wonko mofti e ɓernde mum so yaltini yimɓe kala nani moni kala janga hen gurdam aduna nde tawno moni kala so mofti hay goto jangata hen ɗum waɗi fulɓe mbi mo adima e suudu kala wima reeno jaalal hande noon kanko woni koɗo men kono en payani to Gabon ni Afrique centrale en payani to Europe ni Belgique paaɗen koye nder gendi leydi Mauritanie ɗo jeeya ɗo farnoto ɗo jogui titre musidɓe tedduɓe ene moƴƴi e kala saaha kettoɗen nde tawno ne jogui ko mbaɗeten so tawi en kettima ma dañ hen perguitte mbawen rentade ma dañ hen salade yaware rokka en haqqilantagal holno jaraten ɗum noon musidɓe tedduɓe on jarama kaw Harouna jaari on tuma yontere yawtunde nde kolluɗon onon kala duwuji mon e cuusal makko faade rendoji ɗiwa tawa ala no mbatten so wona dokken mo konngol wo salmina bandiraɓe wo innito ngan sanga musidɓe tedduɓe garene makko tigui rigui joni so gueno haaji weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique e dendi mi salminima Sar Ablaye Sarr mi yetti Allah mi ñaganmama Allah moƴƴere ko takki ko taari no gonɗen no gonirɗen foof alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi yetti Allah jomen tabɗeno bawɗo sellinde e rende e hisnude o e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam mi salminima Sar Ablaye Sarr ko namda ko jolen hen so allahu lamɗo jaaɓi e jinmi wiide mi yetti jinnaɓam no fewi no fewi no fewi futankoɓe mbi yoɓade duwa ɓuuri yoɓade lacciri kecce kewɗe ɗe neɗɗo waɗata ɗe ina andi kam ni duwana ina yettiri ɗum Allah jettirmi ɗum Allah foof korse nenam kam wonko ligganimi ɗum min jewtide nenam ko musidɗam babam kanum kam dari tan suuɓi yiddemi hay so waɗi ko boni furotakomi so wona ko yeenimi ala ko waɗantami caggal yettude Allah e nelaɗo mo julde Muhammad sallallahu alih w sallam e gurdam cuka kam guila boɗo yara duuɓi 6 walla mankude ni allahu alamu no mawɓe jooɗo toon mbaɗa tumbuli ni jammi wottude yaade makko wonko mbanmi ñande hen o seki o guidde o wiyomo fiyami ñande hen meeɗi nde wiyomo fiyami mawɗo goto koɓe musidɓe ko jaayejo kam mbadde service minen ndendi kadi ala haaliji foof ñagorimo saabu Allah so tawi mi waɗi ko woni haɗo huɓɓin ɓerdam yo dañ ko welnorimi taw wona fiide walla furade o hedde ndin mbaadi o wuuri haw maayi hayso waɗi ko boni o haalata kadi Allah walli mi heewani wadde ko boni Allah walli tigui rigui mi heewani wadde ko ɓeyɗen boni kadi mbiɗa yetti Allah kawa men e joom wuura men e mawɓe wuura men kamɓe fof ɓe dokkimi gueɗal ɓe ñayri kam ñayre laabi 3 ñayre ɗe fof mi waɗaniɓe jettore gonne Allah ɓe dokkimi hen duwaw no fewi duwaw hasde moɓe mbaɗi ko tawade koɓe gaani
mi walla ɓe mi antaɓe mi antaniɓe noon gantuma ko hooram eyyi kadi mboɗo yetti nde kemmi caɗele Gabon surtout Lambaréné sukaɓe Lambarénaɓe darima hen darde tinde ɓe jogui 500 000 pour wona iddiya sabalɓe ɓe mbi ala ma wona ganduɗa 3 millions ɗo kamɓene ɓe calti hawri e noɓe darorino pour nde wallude ha joom suudu heeɓa certificat de médical nde heeɓi certificat de médical final ɓa waajo andi hankkadi komi jogorɗo ɓoccitade waɗimi transféré tribunal toon kadi yimɓe darima hen no fewi mi anda ko yooɓa ha e ñalawma hande o eyyi mi salmini mi juurima mi arta yimɓe mbaadi gondi e namdal ma gongal kaw Harouna namdal amen gongal faade e maɗa cuusal ma e jamiragal ma mbeta yiɗino wonde militaire eyyi walla ala eyyi namdal ma gongal Sar Abdoulaye Sarr jimnandindema tan ko mataw cuka kam ko kawnigo premier o mi yiɗino wadde service militaire en 73 walla ɗum 72 73 nenam sali wi so tawi mi felliti mi waɗi service militaire harmini kam eyyi tawmi ɗum kam wawa yaade pellinmi woppude finalement woni 74 ɗannimi patumi Dakaru gonmi toon ha Allah naayi banggue funnague toon joni noon wona toon hande mataw nayortoɗen ko banggue Mauritanie no mbiruɗa e banggue Mauritanie mi yetti Allah no fewi ndenaka Allah waɗi hen suturaji en 1973 d' abord mo ɓuura men ñaguimama mi laaɓi tati e nder hitande he gulaɓe nelimi mi addunoɓe kayitaji jamma ka hayɗi impôt gongol ngol konde Moutar Wulda Daari Gakko drapeau mabɓe leeli ɓe nelimi yomi naw toon tataɓol ngol min joɗodi koye banggue julde Korka kala min woodi komin kaali mbimi so yimɓe mbaddi nde ñawete masala o gonga daro so gonga darima ha paari rutte waɗe masala ha goto foof kam anda kono so waɗa masala goto foof wiyata kam jeeyi ɗum ne adda caɗele kadi mawɓe belti premier no ɓe nelimi ka hayde nde gartumi ɓe dokki kam temedere ɓe dokkimi pen sukar ɓe dokkimi paquet wara ɓe dokkimi muudo gawri wonnon ko jamman ɗemno weñade seeɗa ɗum ɓe dokkimi hen duwaw sanne alhamdulillahi rabbil alamin Allah mi yettiri ɗum Allah duwuji mabɓe mankani duwuji jinnaɓe on kadi mankani duwuji kawa men kadi mankani alhamdulillah e mawna men foof ala hen mo waɗananimi fodde komin woni mo ala fodde kono kam fof mbanni kam fodde mi anda kam ko mbaɗanmiɓe kono kamɓe golli golle moƴƴe yo Allah yoɓe moƴƴere gartu hen en mbaadi gondi allahumma amina ya rabbal alamina musidɓe tedduɓe on nani cuusal makko kala koye jinnamako wo ƴetti teno yimɓe wuuro mabɓe kala ɓe dañji teddugal ene andina en tan aljannaji men woni koye koyɗe jinnaɓe men ko dowuji mabɓe ɓe ndenata en ala no mbatten so wona kanko kaw Harouna o jokkan en eyyi Sar Abdoulaye Sarr à partir de 1993 mi yeehi noon Nouakchott o saaha ko yiiloyade passeport te mboɗo ummi Gabon ummorimi noon ko Dakar tan paami Nouakchott ummotima kadi Nouakchott paami Dakaru joni noon e nder yolde hakkude he miñamen ɓe jiiɗano mi yaa Mauritanie min mi tinani minne kadi ko haaju tan biftomi nen mbi mbawru mbaɗa ara mbaɗa perde o sa seeɗa mi yaa toon jettimi toon ñande jettimi toon nde ko ardi foof gallamen premiére ne mbalmi toon pinmi subaka mbaɗa fayi sérité mi jolmi koye oto nde mi jole oto mi yaaɓi capato goto capato mettini hen sanne mi tinani ni ko gonga kono woni biwlade tan e wonde ganduɗa en ɗo haali jolfe mi jabaki mo haali safrore mi jabaki mi nanani ni safrore kam wonde komi nanani o haali noon tubakoɗe jammi mbimi ɗum ɗo ko oto so yimɓe jooli muñodirat goto fof ne wawi yaɓɓude goɗɗo o tan capato laawi giwli to wini ene ɗo gar mbimi min mboɗo yiilotono warde capato komi donkuɗo ko an wona tan premier so Allah jaaɓi nantima e jamɗe tan mboɗo fiɓi so ari tan seppudemo o yanoya ga e tali minne mi tawoyama somin daɗi somin daɗani tampi yomin maayi Allah waɗi yimɓe jaggimo koreji makko sofalɓe jaggimo oto fecci kala ɗo ɓaleɓe gonno keydi banggue ɗo woɗeɓe gonno keydi banggue hamin jettoyi sécurité hankkadi oto deƴƴuwa kono maayi ɗo woni hen ni
Allah waɗi nde min jeeya min jetti sécurité jippimi ɗon mbi mboɗo yoɓa chauffeur o passe muɗum chauffeur o yomi yaha min kay yatmami yomi yaha tan kay bawɗo yomi jippoto mum tan mi yaha min jippimi jami ha sécurité kawrumi ɗon e brigadier police min mboɗo yiilo passeport te kadi jinno passeport o ko fewne o joni joni mi yiiɗa passeport o tarde o wi ha mbimi joni joni o wimi donc 15 000 uguiye mi rokkamo 2000 so tawi o gayni mi rokkamo 3000 keddiɗo e kadi 10 000 uguiye o ko tembere ittum ganduɗa henne 12 000 dokkumomi heddi 3000 o yi o fewni ha paari garami 14h30 15h taw passeport o paari fewnama signanama waɗi ittum mbanmi poste mum mi mbaddu kalis 3000 keddiɗo min so haali 3000 o ko lakara paarumumi o dañi 2000 gadda no weeɓaka dañde 2000 o dañi 2000 pour kawmo namno komin haaldunoɓe ni mata ko min tan woni mo wona alliyanke mo nundani pellimi dal tan wayla tan mbimi so tellima tan komi guitto balɗe makko kanko no huuli yattude hen aɗa andi koɓe wuyɓe o huuli jannade o woppimi tellimi jaami eyyi mi arta e wujo goɗɗo e namdal ma gongal solle e nder namdal ma gongal Allah waɗi gonmin Wassoɗo ko baltat tan mbanmi toon pinmi subaka ñanden kadi on subaka mi huuli no fewi Seydi Sarr min ummima no Wassoɗo min payi Dakaru min gari ha 11 kilométre de Rosso ɗo tan ɓe jagui ɗo Sénégal naajo ɓe mbi ɗum yo addu débit wi kanum guila événement waɗi ko ɗo wonno hootani minne fodde ko gandumi no ɗanni hen ko wayi tampude wayi yurminade ni jinmi ñagade tan yoɓe tinnoɓe ɗaccamo ɓawri sinno o naata Mauritanie d'accord kono ɓawɗo paati ko Sénégal yo goppon tan ɓe jaaha Haalpulaar goto ni wonno hen gendarme mbi ɗum jeeya ko tekani tan heɓiti wi minen min kalda e Sénégal naajo an ɓi Haramal Diabo ndemoji makko tan coddin mbi min sinno ko ladde sinno ko enen ɗiɗo somi ƴettimi yumma waɗat hen duwaw o giwli toon tan yimɓe mbimi neɗɗo fof men ɗon ni so maayi kano wari hoore mum keɓaɗe somi yiiɓima hay yimɓe memi kam tan ɓe keɓat ɓe jaggudemi ɓe mbaɗami ceenuji pelliɗo ata fof komi pelliɗo yoɓaɗi fi tan mo sowona te hawrani hoddiral Allah waɗi kamɓe fof ɓe kuuli kanko noon kadi no berwiri ni min kadi jaami kemmito e ceenal mboɗo signi kino ko wona gonga em koyɗam nde naate e ceenal ha ɓurti kolɓuli mboɗo andi so ari hay sinno tan o diiri so weddima koyngal tan leydi ndi so yaade e guite makko ma naate guite makko naata e guite makko no jiɗmi fof mi gollira o andi toon memata ko fati nder suudu o ƴettoyi fetelu yomo fellami capato goɗɗo jaggi fetelu o fellata kam fodde no fitino hewri ɓe kuuli kadi hay jolde oto he hawre ko Allah hoddirani yomi heddo hen ɓe kuuli jolde oto he kono ɓe loyima chauffeur yo so yettima yo joƴƴiniyam to gendarme to police gonɗo Rosso min jeeya min goddi tan waaji goto hen wonno labbo wimi an nan safroɗo mbimi nanta o wi anani koɓe kaali mbimi wallahi mi nanani o wi ɓe mbima de ko ɓe kaalen waji o ko yo neɗɗo jippino e ma to birgal to so yettima noon soɓe gaari ɓe tawimi toon tako waraɓe ɗum noon il faut ɓe jaa ɗum feere mbiyam Allah jarama yo Allah yo moƴƴere min jeeha min paandi min keeɓi garage o tan wiyomo double kanko chauffeur o teɓimi dande makko tan oto ɗeɓi fiide ganduɗa hen koye caggal ɗe duuyi tan ndeɓi tawtoyde hoore o dari o ɓocciti nden o waɗi fréñé tan o dogui kanko chauffeur o daroyi to min ƴettumi paami caggal ƴettumi sakam min dogmi paamde wuuro paami hedde poste ñaaguimi toon yimɓe ko toon taccirmi laana 1/jeetati pourtant de nde laana taccirta o temedere kono wannoon hankkadi komi mbaɗɗo bonande komi ɗofɗo frontiére mi naatoyi banggueji goɗɗi koye nder mbunu no juumi ha kemmi laana min gawji ha banggue worgo eyyi min jetti toon kadi ɓen kadi mbimi teet e nde mi ari hankkadi ha jettimi banggue Sénégal to Seydi Sarr o wi kam ɓenne mbimi maddu débit mbimo noon kam ko mbaɗanmi débit passeport am nan compte bancaire am nan visa am nan gardum ko Sénégal komi jeeyano Mauritanie cankitande ɗum ɗo mbaɗmi débit mbi kamɓe dal ɓe gonta ko ɗum il faut débit min ne tinmi hoore mbimi tottani guila 9h ha 17h ɓe mbi ɓawri mi yoɓata mi jaɓani
yoɓe ngar ɓe mbattami refule Mauritanie toon noon ko jonde jeygol añaka harmina ko mbaɗɗo daga kayan kadi jinmi kono kisirmi itum 600 dokkuma mbimi ɗele ndeɗa neɗɗo dogoto mayde ara ga kadi wiyene ware wiya ga kadi jagga ɗum jiɗa waroyde ɗum o heɓɓiti o wimi an ɓi haram o guila garɗa ɗo sa waɗi ni a yahat kono a tiiɗ hoore nda huuli joni ruttade Mauritanie dawno jamala toon o heeɓi temedde o wimi noon ko 600 min cohlo min keeɓi gasi ko jiɗɗa fof kala hanka sa yiiɗi jaaha lawol ma ummimi ɗon ko 19 heures fatude Dakaru joni noon e nder welde hakkude miñam gonɗo Amérique o ina toon miñam nan Amérique jokkodire Nouakchott nabbude foti arde Dakar guila hedde 4 heures walla 4 heures hunde mi jooɗimi joni ha 19 heures mboɗo roosa o nodda toon ɓe mbiyami ummimi toon mi artani o nodda Dakar ɓen mbiyami yettaki ɓe mbaldi noon ha woni hedde min dimi 1h30 Gabon jettima tan jaati gam o wimi ande galle moɗon Libreville hande ne tampi noddama partout a ronke heɓede a ronkama andude holko waɗi mbimi won casagal gotal wonno e lawol he o wi ya noddu miño so ronke ɗum ɗanta ko jami keso nden koye kabinaji mbaɗmi kanjaro noddu miñam o nde mi noddi miñam o mbimo mi ari o wimi joni kam yomi yami leelu ha weeta o namnomi ko nawnomi o leelimi ha weeti o nodditimi o namnimi mbimi nawnomi ko passeport o wiyani min jiiɗano jaaha toon sa haalnini min min ndewnoto desade fewnanma passeport tawa koyngal ma daroyaki toon ka kaɗaɗo yaade toon an ko masala a tan woodi par ce que sa yi toon tan ko to keddotoɗa Allah waɗi en kissa sutura on kadi hisa ɗon kam kadi ndenaka Allah yantena jettimi joni noon ɗon nde Dakar ɗo mawnamo ɓawri sellani min gaddo e gani e goto wini wawi safrude ittomi ɗum Liberté 6 gaddumi ɗum min gonde muɗum waɗi korto muɗum waɗi korto muɗum ha woni 2 heures gani e o wi kanum ko jofti o walta ɗon te suusa wadde ma nawte min ngala auto no min nawtiri ɗum o wi joni kay ko maw hottan mbimomi suudu min awtuma mawnam moɗo lelno ɗo tan joom suudu makko e ɓiti wi yo wiyam hatami yaah saabi somi yeehi bandiji ne keewi e lawol he ne wawi mi heddo toon mawnam o jaabimo min ko debbo de haalnimi min mawnam on kaldan ko debbo haaltanimi caggal ɗum mawnam o heɓɓiti wi woppoɗo yaha o so yeehi hayso bandiji jande mum toon ala keɓata e mum ko gayno golle on jogui sirru goɗɗo mo en ngala haydara ala ko heɓata mo yaha o arta jaminawmi waaji o ha jettimi ɗum Liberté 6 uddita naati ha soki galle muɗum duttitimi toon ummitimi toon boddoga mbaɗa araba ɗo waɗatno comme sport ni garmi ndewmi ko lespom yaraka ɗo an kadi kemi yaraka ɗo tan mboɗo faadi oto ƴewde ɗo dañami wonno kede seedde 5 heures 4 heures 30 heures 5 heures on oto weeɓani sagataɓe nayo tan ummo e fulloro jeeya gari tan ne ƴetti ko ɗumen dasa e leydi ne ƴetto ne kala jolfe ina mbiya hoto ummima hoto jeeyanmi ko mbaɗa mbimin ummima ko Rufisque on mo susano yaade ittumen ko kanmu toon nawtum ɗum Liberté 6 joni o patum ko Rufisque ɓe gonne goɗɗo woni wiide piyanmo janen makko mbaɗe mbatte mbimi min gonno e lumiére tan goppumi lumiére o nanmi ni ɓere mbete soɓe tawi min toon kam so goɓɓe paasi toon ɓuuri welde toon kam saɗa fiya hay goto yiyatama saɗa fiya kadi hay goto yiyatama ɓe kulli tawoydemi toon hankkadi ɓe ƴatto tan mbima ala ko ƴattoɗon mboɗomi ga gaare tawi kam ka tawi kon worɓe mbiɗon kon bandiji bisimilla moon ɓe kuli mbimi sinno bandiyagal ni hokkatno mbimi ko etosuji ma hanmi ɗo e Sénégal bandiyagal nafata e dar kono son tawi kam ga hande mamen nden ɗum bandiyagal fof ni woodi ngal dow mum on saaha noon nde jahatmi mbo ɗum o gallamen nde mi jogitaki tan jogitari cettinde kono mboɗo jogui ko wiyete muccakku mboɗo ɓitti ɗum ga e ceeki keccam en daari ga baɗande soɓe gaari haɓe panima tan mi loggitat ɗum mi jogo e junggam eyyi koyɗe ɗe juuɗe e hoore nde foof mo joguino mboɗo fiiren so Allah yanti hen tawi caɗele ngala Allah waɗi ɗon kadi Allah waɗi hen sutura ha jettimi jaam daña mi arta o jogo
eyyi caggal ɗum 2006 seydi Sarr nde wiyete référendum yo yimɓe pewnu kayitaji nde préfet goto ari noto amen to jooke ɗo woni wiide yo yimɓe mbar référendum eli ko haali ko yo waɗe ni watte ni mbimomi an no yimɓe mbaɗirte référendum million nde ɗo noon caggal leydi mbiyen yo waɗe o wi yimɓeɓe dokkama 10 000 carte yo 10 000 personnes rokkama yo fewnu kayitaji mbimi est ce que yimɓe ko quota mbiɗa yimɓe ko mbaɗanama quota yimɓe ko marchandise waɗete quota wona yimɓe hono mbaɗirton ɗum ɗo henne yo ɓe keɓɓe keɓata so ɗon jiiɗi référendum wona gonga kay pewnene yimɓeɓe ko wonɓe caggal leydi ɓe wonɓe ɗo ɓe fof yo keɓ kayitaji ha para nde puɗɗo wadde référendum woni wiide minen kay ko ɗum ɗon ɗum ko ballal mbimi ballal alaɗo hay sogonde o heeɓi to wiya ta yi ko jiiɗa Japon walla Amérique ko cikka Mauritanie yettima ɗon Mauritanie yettaki ɗon Mauritanie ko leydi kesir hay hunde wawa min Mauritanie fof wonde leydi kesir kay nawrani carte d'identité kam carte d'identité kay kam citoyen en foti jogade ɗum o heeɓi to min dal ɗiɗo haalaluji ne kewi no fewi par ce que ko jinmi ko yaadde mais o jolte oto makko o fayi holum o dogrimi tan o dogrimi o fetto fayi toon ɗum kadi ndena kala yanti hen par ce que mawno jaggude mo sokoyama o waɗiyama ko yiiɗi wadde foof en mbaɗi hen duwaw caggal ɗum 2001 mboɗo Nouakchott jaami Nouakchott waaji goto min jolde e oto ko mintere ɗum woni mintere ɗo o ƴetti koyɗe makko tan o fayi boɗo woni yeeso oto o ƴetti koyɗe mabɓe paɗe mabɓe gandaɗe tan fawede dow nokkum bala bamde mbimi yo itto yo ittani mbimi yo itto yo ittani woyi communautaire jaggumi tan to hedde kulɓuli to tan paami hofro yidde tulkidde koyngal ngal o fuuɗi o darte o wimi mbiyatanda ko mintere mbimi mbaɗa andi kay kam mintere so mintere waɗi ko ala lawol yumum heeɗe o wimo weera ha jetteten Carrefour Elaka mbima jette Carrefour Elaka min jetti Carrefour Elaka hay konngol diwani min jetti Carrefour ganda ene Rosso hadema yettade Ɓoggé hay Mbuuɓu Jani min jetti Ɓoggé hankadi min goni noon tan min jettoyi galle ala fof kam ko caɗele goɗɗe ndena kala ne yanti hen min jeeha min jetti galle mbimo oto ɓawru mbo jogui bagage yo nawanam ha nder galle o nawinimi ha nder galle nde ko won douanier goto jiiya babaɓe minen gonde e nder oto he ina deƴƴi haalani hen ay woni min gari hamin jetti galle o noddima tan o deyimo wiya aɗa jooƴi mbimi wallahi mboɗo jooƴi o wiya jooƴani mbimi mboɗo jooƴi o wi ɗo woni ko wuuro colonel Saw Samba en mbimama aha o wi kam min Saw Samba waɗimi formation militaire o wi tagui mi wiide a ƴoƴani ko mbaɗɗa ko hay neɗɗo goto watta ɗum kadi an fof wadde bonande nde mbaɗɗa nde ponnoɗa kay ko joƴƴi wiide yo jippine lawol ɓalowol to sali wiide hay goto tan o wi lawol ɓalowol to jippoɗa toon koteji ma garanma kono ɗo gaddamo ha e nder galle ma aɗa wadde lamɗo joni noon aɗa jogui ɗo sukaɓe galle ɗum ɗo foof o yaa to wuuro tomin payto o ƴetta toon koreji makko adduɗoɓe tawmaɗo ɓe mbarma ɓe mbara ɓesguma galle ma foof ay ɗo mi hulano kulol natani kam balɗiɗo ɓo ronkiɗa ngal ñande foof mboɗo wiya oyi ɓena gara Allah waɗi hen sutura musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawa haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe en nani taguimo haalde ɗo henna ko ha wonani en jaalal e suudu neɗɗo sa dudodiri e mum reeno holludirum galle ma reeno holludirum bitig ma reeno holludirum nokku ma tinno suuɗo ganda en wawi gundadema ɗum noon kaw Harouna amin jiiɗi jokkanamin seeɗa no fotiri foof eyyi ɗum kam Allah waɗi hen kadi sutura e 2009 safalɓe kadi mbaɗi hen scandale nden ko Diandji jeeri yimɓeɓe ɗo diwan amen ɗo Yero Balla yeehi dawi guesa muɗum safalɓe mbi remata mataw lurodiri e mabɓe toon ɗo lurodiri e mabɓe toon haaloluji ngoodi hankkadi e heddi kayɗeni e préfet wima ar toon nde préfet wima ar toon préfet
safalɓe ɓe ko kureji makko omo yaha e mabɓe aadi mo ardanno min o sali arde aadi o alarba o wino mara o arani o aroyi alhamis nden o aroyi alhamis min kam mi ala ɗon jeeyi mi ala ɗon hay hunde min jetti min jooɗi sillanaɓe tan ɓuuri arde min korsodiramo min jokena min gari nernaɓe seeɗa gari o yetti o wi min firfe o guilo yetta kam min mbi hon mbatten so ari mbimi ɗacca so ari mi jaabomo woodi wiɓe ala ko Baba Racine Elimane ko mawɗo ko bawɗo haalde ko joom gueɗal on yo jaabo mbimi so jaabama de gasta wonde o wi yo jaabomo ɗaccumi min kam jogonomo somi jaabima soɓe jaaɓi ɓe jaaɓi soɓe jaaɓani tan yo mayɓe mbat beele guurel ngel ne egga Allah waɗi kisa gadda ene yimɓe caali Elimane Baba Elimane Racine felliti jaabade hawre Allah addi Diop Djibril Amadou kanko woni nden maire hirnangue Boso hawre hen ne arde Bocar Gadio ene arde gadda Amadou Ifra eɓe gardi e Youssou ko Boubou Sinthiou e minen komin tato min mi jooke min gari min kawri hen e nder koddiroaji Allah janoje pir fo yetti tan wi haaldata e amen haaldata men ko jale ɗe e jambe ɗe e jaasi ɗi foof ma itte waɗe e oto muɗum haalaɓe nde haala mbimala ko janji jeeri yimɓe ko dawɓe alaa sago e yimɓe dawdata kaɓirɗe mumen o heɓiti o wi wonde min gardi ko haare yo Jibril wi yo kaɓirɗe fof itte mbatte hen mettimi ha wona seeɗa somin wono mbiyatmo waɗatake hen so Baba Elimane haalno mbiyatmo wattake hen mbiɗen pindira e mabɓe jaam dañe wooda mayɓe wooda darɓe walla ala ɗum ɓe jaaɓa komin mbi ko itta waɗa hen ɓe pokkiti ɓe jeehi nden ɓe pokkiti ɓe jeehi ɓe payi o fayi ka hayɗo o yetti o fayi galle makko Diop Djibril gabbimo nde gabbimo keeɓi biro jooɗi ha tampini ɗum yo ar tawimo galle makko horkitimo toon wiyana addi min ɗo keɓoya galle ma Allah andi koɓe kaldi finalement tan kamɓe ɗi fof mbaɗa ko occasion no waso kanko pirfe o kam o artani min ne tawi mi ɗannitima Sar Ablaye Sarr mi arte o jogorɗo sol musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawa haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe watto goɗɗe min garta e mon joni joni e dawal min ɗimmal so gueno haaji so jomiraɗo hoddiri joni